رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات أصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم عجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. سبحانه وتعالى هم وندرا ɗeɗo tagoje ɗe o tagi e bawde makko eno doole nelal e fayida mum no foti e diina islam o wi kanko Allah towɗo o wi wal mursalati urfan o wi mi wondiri malaikajam ɓe nelmi tawi tottumiɓe ko moƴƴere yoɓe naw moƴƴere nde e gandal ngal haa ɓe mbawa ngal yottinde annabaɓam e nelaɓam. ɗum woni wol mursalati mi wondiri malaikaji Allah wi malaikaji makko ɗin ɗo neldi yoɗi jottin nden moƴƴere wiyetende urfan bimana gandal yoɗi jottin neema e handuɓe rokkede neema o yoɗi jottin kadi lette e hanɓe yottinede lette ɗe yoɗi jottinan mbo moƴƴere e peewal e annabaɓe makko e nelaɓe makko annabaɓe ɓe e nelaɓe ɓe heɓene ɓe ummoɓe jottina nde ɗo moƴƴere e yimɓe makko tagore makko wonde dow leydi he. o wi kanko Allah no ɗum wayi mawnu e no ɗum wayi wadde fa'ida e no ɗum wayi wawde dandude ɓiɓɓe adama yaltina ɓe nde majjere wawaɓe nanno gonga no ɗum wayi wadde moƴƴere ni ko ɗum tagi kanko Allah o wondiri ngal ɗo meccal e o himne e ngal ɗo teddungal ngal o jogoni juuɗe jamma e ñalawma. kanko Allah o wi fal asifati asfa mi wondiri ɗin malaikaji Allah ɗi ganduɗa hoɗi ƴaro on gandi cokkuɗo maara mu ƴaroto addata hendu waɗa ni wona ƴaro lappuɗo guerte mu so yiiɗi sendude ɗe gooƴo ɗon gandi ƴarotode cokkuɗo gawri mune kay siko are sendude gawri ndi e ko wona gawri ko ɗon gandi ƴaroto bimana wal asifati asfan Allah wi ko malaikajam ɗi ganduɗa hoɗi goɗɗotina fenade hoɗi ƴaro fenade hono no ƴarortoɗo hono leydi no keneli ƴarorto leydi ni walla hono no hendu ƴarorto ñaande ni walla no hendu ƴarorto dendagal ko mbiyeton ko nduggu yani hono poussiére ne no weddo ɗum ladde o yo wondiri gollal ɗiɗɗon malaikaji ɗi ganduɗa ɗi beddo fenade hono no hendu weddorto leydi ni ha wuɗɗitoɗo wonno. o wi fal asifati mi wondiri ɗin goɗɗotinoji fenade asfan ha woɗɗa wannashirati mi wondiri ɗin malaikaji ɗi ganduɗa hoɗi cari hoɗi berti bibje majji walla hoɗi ndooso yurmede hoɗi mbaɗa nashar hoɗi ndooso yurmede hono no joom sardinge joguiɗo siwomu no rosirta ngesa muni oɗon paami ɗum fularde ma taw yani annashir to billuwa ina wonani annashir ina wona nashar yani kadi woni rosde
la budda wonan nashran bil ajniha malaikaji Allah hodi beeni bibje majjo ummi dow asman o jogi rahmatan min yadihim honi jottina yurmene nde e jiyaabe Allah hono no jogiiɗo siwo ƴettirte ndiyam ina roosa sardinge muuni fayno yanas subhanahu wa ta'ala wi mi wondiri ɗin malaikaji Allah ɗi ganduɗa yansuruna atharahum fil umami won nufusil hayya hoɗi cara yurmede e moƴƴere e jam e kisal e nder pittali ɗin ɗon ɓalli ɓiɓɓe adama guurɗi nanoji gonga ɗi jaɓa gonga calotoɗi nanoji ko wona fenade ko woni fenade ko ɗi beddo ladde falfariqati farqa mi wondiri ɗin ɗi ganduɗa hoɗi jippo e yamirore Allah pour serdude baynal haqqi wal batil wa baynal huda wal ghay wa baynal jahli wal ummiyati wal zulmi wa dalal hoɗi gari ɗi ceerda ɗum ha laaɓa gonga nani ko wona gonga ko nani woni mbaɗ ɗum farq oɗi ceerda ɗum ha laaɓa oy mi wondiri ɗiɗo malaikajam tedduɗi e himme mawɗo jooɗɗo mboɗi jogii e wonande hakkunde yimɓe ɓe fal mulqiyat mi wondiri ɗin baɗoji ilqa ad-durus al mulqiyat bi mana yulquna ad-durus yani ila al anbiya wa ila ar-rusul bi mana yulquna ila ar-rusul wal anbiya wahyan ɗin ɗi ganduɗa woni mbaɗa woni beddo hoɗi jangina annabaɓe Allah ɓe e nelaɓe Allah ɓe wikran holko ɗi janginta dendagal ndo wimen ndo wol mursalati urfan subhanahu wa ta'ala wi malaikajam Allah ɗi neldumi moƴƴere feede mon fal asifati asfan e ɗin goɗɗotinoji mere cakana fenade hono no hendu woɗɗanirta ni kuɗol walla baram lefol ni wannashirati nasra e ɗin ɗi ganduɗa hoɗi cara yurmede hono no doosowo sarirta yurmede nder guesom ni subhanahu wa ta'ala wi fal fariqati farqa e ɗin ceerdoji hakkude gonga fenade ha serta ha laaɓa ha woɗɗodira fal mulqiyati dhikra e ɗin ɗi ganduɗa hoɗi beddo zicre oɗo zicre e nder no ayo ariri ni ɗi gari haalande men ko gueɗe ɗiɗi usuran ittude gantu aw walla nusuran walla haalande mon ko nafata on gueɗe ɗiɗi tan nayi jami'il anbiya wal mursalin ngari haalde tan ko itidar attude gantu siko haalama gasi janga wimi nanano kono nanina jaɓani hono wiyetɗa eten gantu yawti an nanano mbaɗeɗa inzar al anbiya wal mursalin dendagal haaloɓe diina ɓe kalata ko ha gantu dañe aw nusran walla jertinde yo neɗɗo ren wota gañade yani ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi jami'il anbiya wal mursalin e dendagal ko Allah meeɗi nelde koye annabaɓe ko Allah meeɗi nelde koye nelaɓe ko Allah meeɗi ko diftinde defte woni heeɗe ko kalimatayni usuran aw nusuran yani jertin yani watte itidar gantu usuran ko addude gantu waɗi noon ɓi adama ene heewi tappale يعني بمعنى إعذارا إلى الخلق وإنذارا لهم بإيقاب الله إنهم خالفوا أمره سبحانه وتعالى يا بني بشر مبدو وندر دو جد فوف أقسم بهذه الأقسام دي جد فوف مبدو وندر إنما وئتم إنما توعدون لواقع مبدو وندر دو جد والمرسلات عرفا فالآصفات أصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا أذرا كونغان غوت فوهانت ويتامي ناناني ياني سيكو توي النبي أرانيما أي أوريها قرآن ولا توراة ولا الإنجيل ولا زبور ولا دنغري دوما سدوما لا دركا حقل هذا ودا حقل لا دركا بجبتا تونجانغ بجبتا yattede mbe jaɓata heydude mbe jaɓata mbo yilano hoore mum ɗum noon usuran gantu gasi aw walla nusuran jertinde mon ko ɗum ɗo nafata mon o reftini hen ya bani adama innama tuwaduna lawage dendagal ko Allah wi mon ko koko wonata ala hen fof ko lumdoto yani min qiyami saa la ka'inun la muhala
o ɓamti Allah wi honde ɗum wonata nde podana ɗon nde ko wiya ko innama tu aduna la waagi honde nden Allah wi fa idan nujumu siko tawi koode ɗe ɗumi sat daneeri ɗi ittama ha laaɓe wonti ɓalwi ko hoodere eɗen gandi hoodere de min gandi eɗen fof eɗen gandi kala kirtiɗo hay sa hirtaaki haɗa welti haɗa huli haɗa dañani haɗa wone jama wonane jam sa lelima jemma ma koode timreedu ma ndu sa hoynima hoodere jeyata ko daranmi tal ko podana ɗon ko ñande ɗum yotte moon ñande en woni fayidan nujumum ɓama ɗumisat dendagal hoodere ranwunode itte ha laaɓa ha ɓalwa wiya kurum nde alata mande joguiɗo guite yiyatani ɗum koye ala mandeji innama tu aduna lawaqe wa ida samau furija Allah wi ɗum ɗo ɗum arata e mon ko ñande asman o seeka furijat ko seekede oɗon gandi seekede ceket mbo taƴa hama laaɓa mbo arirta sagri hono birik nden kam yimɓe ne jaalaɓe ko ceket wontata ko poussé wontata ko pundi hay goto anda ko ɗum wontata ko nduggu wontata ene weɗo ɗum woni furijat ɗum woni Allah wi e nokku goɗɗo wiyata sama fadat wonɗo wimo no nokku goɗɗo wiyata sama saqqat wonɗo wimo no nokku goɗɗo wiyata sama futihat wonɗo wimon yawma tasaqqaqu samai bil ghamam nande bo sertine duule carorto dow asman ni on subako innama tu aduna lawaqe Allah wi ñalawma innama tu aduna lawaqe wa idal jibalu ñande en kaaji ɗe nusifat ɗe miile eɗen gandi miilde kam miil so nannama e hayre woppama toon ha ɓooyi a nangi to rigam sone salinode helde ñande ngo jinnoɗa hende fo a nawtat wuuro kadi yiɗinen katade fayande ɗawat sa yiɗi ñanden huɓɓoyade huɓede ma labbude haare boni Allah wi subaka mbo fodana ɗon komo janowo wa idan nujuɓe dendagal ko wiyano haari ñanden nusufat fo yahat yani wa idal jibalu farragat ha riya keneli ngara kela ɗum tokkita ɗum beddo ɗum ladde falam yabqa laha aynun wala athar sa yeddi ƴeewa konngol Allah to nokku goɗɗo wa yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa koɓe namno Allah ɗeɗo kaaƴeje mawɗe ɗe darnuɗa e aduna he holko woni battande heɗe subhanahu wa taala wi ñande yawmal qiyamati min miilatɗe ɗe gonta henduɗe jaha boleje majja hay dara ɗe gontata hay sa membima hawrata hen hay batte yahi Allah wi wa ida rusul ñande poda ko podana ɗon ko innama tu aduna lawaqe ñande hen woni wa ida rusulu nelaɓe ɓe uɓɓitat ɓe mbaɗanama wattu mo ganduɗa ko ɗo woni ɗo ɓe kasbate heɓe leƴƴi maɓɓe ɗi ɓe nelanoɗi dendagal leñol ngol annabi nelano eno annabi o yonta mum e leñol ngol e saga mum e zaman mum ina waɗi ñalawma goto biyeteɗo innama tu aduna lawaqe ñande hen ko annabaɓe ɓe gadduno koko ñande hen gartirta ɗum e yeeso Allah ɗo woni no Allah wi yawma yajma'u llahu rusulu fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana ñalawma mbo annabaɓe mbiyata ganda jejjita no mbiyete jejjita leƴƴi mumen jejjita koyeji mumen annabi yejjita hoorem ha laaɓ Allah wiya ɗumen ñande hen noon ɓe nelnomi ɓe nelnomi wonɓe e mumen e onon gartire ko gaddunomi on subaka ñanden sa wi annabi ono wiyete tan so renaki Demba wiyata jaɓata wiide ko Mouhammadou walla Djibril walla wiye Moussa walla Issa ñalawma wona noon woni innama tu aduna lawaqe ñande hen annabaɓe ɓe ko ñande hen ɓe totta waktu ko ɓen tottano ko yo artu Allah wi li ayi yawmin hol on ñalawma ujjilat hol on ñalawma baɗaɗo ladial o hombo woni on ɗon ñalawma heɗen gandi subaka mo pinɗa fo a yarat kafe walla ñaama lacciri walla jara tangana wona ko ñalawma joni noon ñalawma biyaɗo oɗo li ayi yawmi ujjilat hol oɗo ñalawma baɗaɗo ladial hol oɗo ñalawma Allah no namnono hoore mu oɗo ñalawma homo jogoto wiide Allah ko ñalawma kaari Allah namnoto ñalawma o mo wiyata Allah ko ñalawma naggam Allah wi oɗo ñalawma ayyuhal mu'minun oɗo wiyete ko li yawmil fasli oɗo wiyete ko ñalawma ciirugal gonga fenade oɗo ñalawma wiyete kala ko ko ñamlinoɗa ñandena yoɓete ko ligginoɗa tottete ko mbinoɗa haaltat ɗo ceedinoɗa kala
nde meeɗa seedade kala nde meeɗa tawede jonde e noon e wayi kala so nde jonde jaam so nde jonde bone so nde jonde enɗam so nde jonde fusde leñol so nde jonde diino so nde jonde politique so nde jonde laamu ñande hen artirat li yawmil fasl ñande ko ñalawma bono seere nde ha laaɓa goto fof no ƴetta dow mum Allah ruttina namnito ñalawma o wi ya Muhammadu woma yawmul fasl aya andama namno Muhammad andi nelaɗo andano ñalawma baɗaɗo ladialo o yiɗo woɗo ñalawma ceerugal gonga fenade o rutto wi ɗum homo woni ñalawma ceerugal gonga fenade an hombo ñalɗe subhanahu wa taala wi Muhammad wama adraka ma yawmul fasli holko andintuma oɗo ñalawma hoɗo dañanɗamo gandal hoɗon gandi e nder aduna men e jooɗode a ɓoy tan neɗɗo wima joni darga daro hoɗo wima noon walla joɗɗon a ɓoy keɓon letteroñ letterel ngel wima gonɗo makka o de hoyɗi dar gona daro homo wi ɗum noon haɗo yiya maaro no uste walla mburu no ɓeyde ko woɗi ɗum o wiide dar gona daro holko woɗi ɗumen wama adraka ma an Muhammad wama adraka ma yawmul fasl oɗo ñalawma an Muhammad ko ganduɗa hen oɗo ñalawma ko ganduɗa hen hande ne waɗi wama adraka ina waɗi wama yudrika wama adraka hay hunde ko Muhammad sallam andi hen wama yudrika noon wonko andi eto nder haala arab wama adraka o anda hen hay batte haydara kono so wiyama wama yudrika tan ko famɗi fo hay soko soganeloma andi hen kono wama adraka hay hunde anda yawmal qiyamati Allahu akbar Allah wi ɗum war yawmal qiyamati muyami haalan mana mbaa toon Allah wi ñande heen oɗo ñalawma mo mbimi mon wiyete ko yawmul fasl mbimami holko andintuma oɗo ñalawma mo ganduɗa no way sattude no kulhuli makko mbay mawnude e bonde Allah rutti wi men ɗo waylun yawma idin lil mukazzibin kooli bone wodani ñande heen fennuɓe Muhammadu no gurdam mumen kooli ñande nde dawi bongol yedduɓe qur'ana ƴetti defte goɗɗe baɗɗiɗo qur'ana ngoni ɗo kooli on ñalawma de dawi bongol on mbiyo Allah e kaari kooli on ñalawma de e juma hersu ñande neɗɗo bakkiɗo Allah dina wonde e beñuwar mu yetti wi minne ko ɗum de wasnomi oɗo ñalawma mbo wiyete kombo lefte kombo gacce wonande on pennuɗo Allah fenni nelaɗo Allah fenni defti Allah ɗe fenni dendagal ko annabaɓe kaale kunduɗe mumen e dendagal ko annabaɓe kabri oɗo woni oɗo gadana waylun yawma idin lil mukazzibin Allah wi alam nuhliki l awwalina ya Muhammad Allahu akbar ya Muhammadu alam nuhliki l awwalin koñ ɗo yim koñ mbiyete koñ Qurayshi en koñ kawruɗa e dendagal wiyeteɓe ko bandiji ko kaccaraji caliɗi Allah e zaman ma ha yotti yawmal qiyamati e leñol ma mate ɓe jejjiti haqqillaji maɓɓe gadda naani ɓe ya Muhammadu alam nuhliki l awwalin mate ni halkani adiɓe ɓe ha laaɓi hay goto heddaki bela mi halkani ɓen fennunoɓe annabaɓe ɓe adiɓe ɓe bela mi leptani ɓe aduna e façanŋaji leptam ɓeɗon jolmi ɗumen hono no mbaɗanmi yimɓe Nuh ɓeɗon dillinmi leydi hono no mbaɗanmi yimɓe Lut ɓeɗo ndodimi asman pukkumi e dow mumen ɓeɗon mbermi leydi nannumi ɗumen toon ɓeɗo tommi ɗumen calimi siltude ɓeɗo uddinmi mumen hendu calimi ɗaccude alam nuhlikil awwali mate ɓeɗo wonɓe nder leydi he aduna he no nguuri mate ganda kam mate ɓe ganda kam min woni subhanahu wa taala min woni Allah min jolate tan joni aɗa jogui mbeoñ ma mi wara kon mi ɗaccuma aɗa jooɗi ala ɗo goytoyɗa a wawa jaggande ɗum an woka wawa ɗum nawde galle commissaire kalami mi ƴetta guesil ma mi yorna hoto kalmoytoɗami mi ƴetta ɓulel mon mi bonna mi ƴetta lekkoñ mon mi yorna mi weɗa alam nuhlikil awwalin haɗi namdo ɗon Fir'aun ñande fontimi dawnumi ɗum subaka gaddumi ɗum ha maayo mbeñmi ngo ñalawma ha o yi leydi e nder maayo o sali o naati toon ƴettumi leydam nawmi goppinmi ɗum e ndiyam alam nuhlikil awwalina ya Muhammad subhanahu wa taala wi ya nas
summa nutbi'uhum al-akhirin hono no mbannomi adanɓe saliɓe ɓe ko noon kadi mbaɗanmi hono maɓɓe mi rewnaɓe laawol ɓeen mi waɗaɓe kadi hono no mbannomi ɓeya kadhalika nafalu bil mujrimin dendagal kaccoraji e dow leydi he ɗe ceertan men mumen beela laaɓa gila nde tuggumi nde halkude siko ɓen calima tan hami gasni ɓen woɓɓe ɓe gari kadi mi reftina hen woɓɓe ɓe gari kadi mi reftina hen o wi no mbannomi ɓen no mbannomi ɓen no mbannomi ɓeya no mbannomi ɓeya kadhalika ko noon ha joni nafalu mbaɗanmi bil mujrimina sayeɓe fof ha joni ɗaccaɗi yanaɓe fof yo memto koye mumen yo duttoto Allah yimɓe fof musbiraɓe te jawdi yo duttoto Allah yo gandu ko gooti mumen rewraɓe te guese yo duttoto Allah ko gooti mumen rewraɓe tan mayɗele koye mumen yoɓe duttoto Allah koto mumen ɗum woni dendagal ko ɓi adama ko yanemu yo ruttoto subhanahu wa taala kay waɗi subhanahu wa taala wi ya muhammadu waylun yawmaidin lilmukaddibin Allah wi wayli wodani ɓen ñande hen wonande ɓen mukaddibin wayli wodani ɓen leptaɓe e ɗin façon-ŋaji lepte yani hoɓe keblana ɓurɗe ɗen bonde yawmal qiyama ɗum tagi jalla shanowi hono imamul qurtubi karraru lwayli fi hadi surati inda kulli ayati liman kazzaba bi cheyin li annahu qasamahu baynum ala qadri takdibin so yi aya o ena yana waɗa takrar waylun yawmidin lilmukaddibin waylun yani goto fof jogori goto fof gueɗal mungal nawata ngal e lette ɗe goto fof no joguiɗo fotata siko tawi oɗo leptete ko million ina waɗi lepteteɗo million ngaji ɗiɗi ina waɗi ustateɗo ha lepte tan hello haqqille andi lappere noon wayi won puddeteɗo sawru tan ɓuuɓa won lappateɗe sab cabbi temedere wasa mayde e degré wotoru warndu ndu hendu ɓuuri temedere ndu warani ndu hendu ɓuuri bon fiyaɗo cabbi temedere mayani fiya wotoru maayi kay ko ndu hono gandi kay ko ndu woni sawru keddiɗɗi kay kodi gaƴaɗe goto fof ala hasade daraje lepte mum Allah wi ɓeni ɗeɗɗa ɓeni sorɓina neɗɗo jooɗota ɓooy tan lojo tan hi ngol lojol de ko ni de wa'anno noon kay ha ɓooy tan wiye hay kaari de ko lojol wari ɗum ha ɓooy nana kaari de teppere nde gila musanki ha nde ɓuuɓaɗi teppere kay immate yo sumode so sumoma de ɓeydo so foppinde lekki de ɓeydo so nawiɗo docteur wiye yo waɗa radio yiino wiye yiyani wonena ɓooy tan wiyeyi kaari de joni natti wawa daro yi kaari de joni hoore nde yi abo tan wooda wi enen de ina wanno ay goto fof leptim goto fof maydem ɗum tagi Allah wi waylun yawma idin lilmukaddibin no wayluji ɗi gardata ni hoɗi garda hoɗi min goto fof façon mum o ina muusa o fota e haqqe oɗo yimɓe cikka ala ko wonat tan de ko ɓi adama yahi Allah wi ina haaltana men ɗo gueɗal goto men fof yo watten haqqille homo siftina men e ko ɓuri mawnude en neema makko e dow men no tagiri en no wodoniri men e ina waɗɗi men yettudema Allah o yiya Muhammadu an ɓi adama mbo kaldanmi o an ɓi adama mbo takni o alam nahlukkum beela mi tagani on min ma ina ndiyam mahinin ɗam ala fayida mahinin koyɗam mahin ko cewɗam mahin e nder haalanareɓe haala arab mahin ko hunde nde ganduɗa ɗum tiiɗani ɗum ala fodde ko min nutfatin qadiratun haqira hunde sewnde diyal pamɗukal ko beela wona koye kal diyal takmani caggal ɗum fa jalnahu min mbaɗi ndeɗo waagere ndiyam takndema min mbaɗi nde fi qararin min mbaɗi nde e nder nokku ya Muhammadu makinin tindiɗo ko wiyete ranga debbo min gaddi ɗum ha nder gurel ɓurgel sew e guri tokkusel gila wawa hay yitude beela mbaɗa tislo kobaji mawɗi photoji mawɗi ɗe mbawa ngel wiide min ƴetti ngel ɗo baadel ndiyam min desdi toon min mofti toon min ndeni ɗum toon min mbi ɗum lelana min ɗo ha waktu Allah wi faqaddarna ila qadrin min mbi ɗum wonɗo ila qadrin ha waktu maalumin gandaɗo faqaddarna noon ɗo hoddira amen are dow ngel ɗo toɓɓel hoddira amen are e ngel ko ngel toɓɓel ndiyam
hoddira men watti ngel waadere ƴiƴam hoddira men watti ngel hettere tew hoddira amen tami ngel ha ɓooy sengi juukoñ ha ɓooy waɗi kinel ha ɓooy sengi nofoñ ha ɓooy seppini koyel ha ɓooy forti daangel ha ɓooy fiti beccoñ ha ɓooy fiti deerel ha ɓooy waɗi ñaaloñ ha ɓooy waɗi koykoñ waɗi kofoñ waɗi caganejo waɗi peɗoloñ fa qaddarna hoddira men tan jaɓodiri ngel ɗo kusel tan na yirta fa nimal qadirun koole ko minen jooɗina mbaɗata allahu akbar koole ko minen kattani ƴeewa tan ɗo min dewri ɓi adama oɗo noon ɗo min dewni ɗum ɗo guila woni baɗel ndiyam sa waɗi jour ina wawi yanoyde to ɗi woni ɗiminel ndiyam manda ƴiikal aɗa wawi bonnude ɗi woni pusiltel aɗa wawi bonnude ɗi woni paɓalel no fote feɗede ha woni tamande junggo ha foti ni tan no woni karɗalel aɗa wawi ittude ɗum ɗo fof min dewi heen min dewe bajo tan min dewe bajo ha fini subaka tan yalte leydi jooɗi woni ɗon ha hunde juttan tan wimin Allah e kaari e oɗo ko neɗɗo cikkuɗa Allah e kaari kaari neka nafi ɗo e jawɓe Allah fa nimal qadiru hoole ndaw ko min mbawi minen jogui kattanɗe fa nima ndaw ko yooɗi alqadiruna kattanɗe nde min jogui ɗe kattanɗe amen ɗe o deɗɗo fof no foti wattude hen haqqil subhanahu wa taala hono no mbiɗen ni o remi tan ngel ɗo toɓɓel ɗum noon siko tawi ko ni allah ta'tarifuna bi annakum khuliqtum min nutfatin madiratin mutnatin wudi'at fil arhami ila hinal wilada ko haɗi goto mon fo jaɓa ko toɓɓel gonnaɗa e façon no ngel wano ngel waɗa e nder reedu ngel woni ɗon ha jibinaɗa yani min koddirma min mbaɗma ɗiɗo mbaduji beela hanani afala yastiqu dhalika al khaliqu minkum sukran lal kufran beela oɗo takɗo baɗɗani o hani ko yettede walla o hani ko yeddede beela oɗo ina hani jaɓa ko goto jaɓa kanko neli nelaɗo ɗe jaɓa kanko ummitinta janggo yimɓe ɓe walakinnakum kafartum an uma kono noon jeddu nemaji ɗi mbakkiriɗo yani wa nakirtum anil itarafe biwadaniyati goppuɗon jaɓdemo wa abattumul asnama wal awsana wa ankartum yawma al fasli wal jaza Allah yani duttiɗon dewoyɗon goɗɗum hakkude ko ñiɓa e ko fota e ko darna yen ñallo barke kaɗo ɗon petto ɗon betto heske kayartu oɗon petto ndewɗon hundeji goɗɗum ñiɓaɗe darnaɗe e potaɗe e jeeɓateɗi wa ankartum yawma alfasli wal jaza fasatarawna fi hada alyawmi aqibata ma ajraytum moɗon mbay yiide e oɗo ñalawma ko padana ɗon ko ɗum woni waylun yawma idin lil mukaththibin waylun yawma idin wodani gacce godani wonande on pennuɗo ɗiɗo nemaji wonande ɗon pennuɗo ɗeɗo gueɗe joɗɗe caggal nde Allah siftini men nemaji ɗi ganduɗa ko nemaji pittali urtiɗo no mba haalana men nemaji aduna o waɗi ɗum geɗe tati ndo waɗani men nema tagore tagaɗen gorɗen leydi he ha goto men fof firti hunde urtiyoma haalana men falaku dawar o wi an ɓi adama tawam gonden liggode ɗen alam najalil arde kifatan beela mi waɗananima leydi kasanka gandi kasanka bagi daneje mba neɗɗo somate wono feera guenale beela wona leydi kasanka ma beela mi waɗananima leydi ko kasanka leydi ndi ganduɗa sika wuuri aɗa dow hendi yani ahya ande guurɗon wan watande mayɗon hoɗon gone dow hendi ko heedi ittata huɗa mbaɗa suudu naata to ko heedi ittata leydi mbaɗa suudu naata to ko heedi mbaɗata simon mbaɗa leydi naata to heedi woni béton ma woni leydi kulla sey ko heedi ndemata ñaama ko heedi jaɓɓata juloɗa ko heedi sa mayidi weere naata toon kadi ɗi wona kasanka ma alam najalil arda miha kifatan ahya'an wa amwata beela waɗanani mondi kasanka e gurdam duttimi mbaɗani mondi mon kasanka nde mayde to goto mon ma yoni ndi waɗate ndi feece yimɓe ullo ɗum toon koto ƴawo ñaamo e jawdi mum ɗum taki goto e mawɓe anduɓe diin kono biyeteɗo imamu Shabi o yalte homo wonde goski gotoki duysoki fey guenale o ƴeewi guenale ɗe o wi goram hadi kifatul amwati summa nadara ila al buyuti fa qala hadi kifatul ahya o ƴeewi guenale ɗe tawi waɗi jowoñ
o wi kasankaji mayɓe ɗi nani o yecciti kadi o yi cuuɗi ɗi kadi ne mbaɗi cuurol kadi e natat toon o wi kasankaji wurɓe ɓe ne nana ɗum woni subhanahu wa taala waɗani men ndi leydi ndi caggal ɗum subhanahu wa taala gueɗel battugel ɗiɗi wo jalna fiha mbanmi e mayri rawasiya kaaƴe samihatin towɗ mbanmi ɗon kaaƴ ɗe ganduɗa hoɗe jokki e leydi e façon-ŋaji no ɗi jokkori e leydi e kala hoɗon keeɗe hoɗon tawa toon ndiyam hoɗon tawa toon kanŋe hoɗon tawa toon haalis hoɗon tawa toon dendagal nemaji ɗumɓe ɗe mofte nder ɗeɗo kaaƴe wa asqaynakum jarnumi mon ma an ndiyam furatan belɗam ya muhammad waylun yawma idin lil mukazzibin waylu woduni jeddude ɗiɗo nemaji ɗi allahu akbar ɗiɗo nemaji ɗi mbaɗanmi mon leydi wonde kasanka mon oɗon maayi oɗon nguuri mbaɗanmi mon kaaƴe ñiɓanmi mon leydi e oto ndi yildo mon maayon goto mon fof anda ko waɗi ɗum caggal ɗum jaltinanmi mon ndiyam hoɗon jara ɗam ɗo mbeɗa adda ɗama duule ɗam ɗo mbeɗa moftiɗama nder kaaƴe ɗam ɗo mbeɗa waɗiɗama nder cewle ɗam ɗo mbeɗa waɗiɗama geesuuji ɗam ɗo mbeɗa waɗiɗama caali ɗam ɗo mbeɗa waɗiɗama dendagal façon-ŋaji siko tawi ɗum ɗo onon ɓiɓɓe adama siko tawi ɗum ɗo baɗɗo ni yonani mon takɗo yonani mon dewateɗo yonani mon ñagateɗo yonani mon jebbilteɗo yonani